No tentini Fatiha, Ayatal Kursiyu, Qul huwallahu, Falak, Nas. Ko ɗiɗo Nelaaɗo ɓaw Labiidu mbilike mo, ko ɗiɗo Jibril mocciri mo. Ayatal Kursi, Qul huwallahu, Falak e Nas. On tigi heewa ɗum e jantagol innde Allah. Yonti neɗɗo heewu jantagol innde Allah. Jantagol innde Allah okkete baraaji, hiwete kadi e problème ji heewɗi. Seytaane ɗi ɓattaako mo. Yo on tigi eto Suratul Bagara. Suratul Bagara hara janngay ka woni ɗon sowno o sowno. Si on tigi alaa tan janngugol ma o waawataa janngugol ngol, yo téléphone o kan no waawi janngude. Yo waɗu ka téléphone. Téléphone o jannga, o waɗa voix toowuɗo. Laaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki Suratul Bagara. Mbile ɓe suusata. Seytaane ka jukkinta ma wawtorta yimɓe suudu ndu Suratul Bagara janngete e mum ɗum toujours. O waɗa ɗum ɗon, o jokka ɗum ɗon, hara o hawjaali, o yaawaali taƴagol, o aamaali na mi ronki mbii ɗum, mi ɗum yangi ka, mi ronki mbii ɓe wolani mi ɗum, mi waɗi ɗum, mi waɗi ɗum, ndikkaali. Ɓay an e Allah waɗa contrat wonde ko ya toro mo haa ɗo, on tumaati o waɗane. Ko ya jokko haa tuma o newni o. Kono noon ko mi annde mo, billahi tawfiq. Jazakumullahu khairan, ahsanallahu ilaykum. Haray landa lekki ga, wa ma hukmu ta'amul ladina ya'tuna fil gharq abral ma. Jooni ɓe aray ɓe hara ka ndiyam. Jooni si tawi Allah waɗi on tigi luttori e ɗum, hara ko an wonuɗo ga walla wonirɗo nokku goo finance walliti mo e hoore ɗum, haray on tigi no mari bakkatu e ko yowiti e mum? O ɓe lanndi ɗo jooni, wonɓe arde laaw rewa ka ndiyam. Si a finansi goɗɗo, o rewi ka ndiyam, o lutti e mum, haray kontete ko an wari mo? A kontetaake ko an wari mo, kono kala ka riski woni, tawi riski no woodi e muɗum haa ta wallude ɗon goɗɗo. Haray no hulɓini hay si na an wari mo, kono ta heɓu bakkaatu. Ko waɗi si goɗɗo no faala waɗde ko boni, ani naadugol hoore mon e risque, ɗum ko ko boni non. Sa wallitike mo, kala wonɗo e waɗde ko boni, a wallitike mo hoore bone on, hara aɗa jogii bakkaatu. Wiyataake noon ko an wari hoore. Ñaaweɗaa wa ñaawoore warɗo hoore. Wiya ya yoɓu diya, si ko e hoore kawral ma yo yoɓ, ya warte, si ko hoore tembete. Na ɗum o ƴetta kono. Wota mo wallito ɗum ɗon. Wonɓe ukkaade e laaɗe ɗo, sukaaɓe wonɓe ukkaade e laaɗe ta finance on tigi fes. Finance mo yo yino wonira ka makko, ka meɗen toon. Si a mari feere. So wonaa ɗum, wota naatu e ɗum ɗon. Si naa ɗum ɗo, si tanaa o heɓoyi mo toon, haray an kadi a jogii toon geɓal seeɗa. Wa billahi tawfiq. Jazakumullahu khairan. Haray lanndingal hikkingal ɗo ngol ko yowiti e ɓiɓɓe ɓen no ɓe ne'irtee ga. Hara jooni, joom wuro on o yalta e bimbi, o arti wokki kiɗe mo accidi e suddiiɗo on ka suudu tun, kanko tun woni ne'ude ɓiɓɓe ɓen. Jooni non, ko honɗum woni awaqibji wonɗi e hakkunde mum? Si tawi ɓiɓɓe ɓen ronki wawde ɗum, haray ko honɗum sariya on inni e ɗum ɗon? Ko woni mo accidude e mum? Fii newgol fayɓe ɓen ga, ɓe lanndi newgol fayɓe ɓen ga, si tawi gorko yaha e golle, accida sonnaajo on tun e geɗal ɓe ɓen ka suudu, tawi fayɓe ɓen feewaali, haray ko honɗum fawi gorko on? Galle ɗen no sennda roolji ɗin hakkunde gorko on e ɓeyngu makko. Gorko on no ɗaɓɓira yo yaw yaasi, o ɗaɓɓoya, yo yaw o golloya. Sonnaajo on no ɗaɓɓira yo wonu ka nder suudu, o ne'a fayɓe ɓen. O dankoo suudu ndun, o etoo fayɓe ɓen wona fayɓe feewuɓe. Ko min ni on kon paykun, peewal paykun alaa coggu. Kono gorko on, beru ko o heɓi feere o, wano e ñalormaaji ɗi o golloyta ɗin, yo ɓannu paykoy koy, o ekkita koy winndugol e janngugol, o elta koy, si tawii alaa ka o naɓoya ɓe janngina, e woɓɓe goo ko janngina. Maanaa yo wallito sonnaajo ne'ugol fayɓe ɓen, beru ko o mari feere kon. Kono non, ko bee o yaha o addoya ko ɓe wuurata kon yaasi. Responsabilité ɓurɗo mawnude on ɗon ka ne'ugol fayɓe ɓen ko e hoore sonnaajo on woni. Ko yo wakkilo, naa yo jooɗo ndaarugol sériiji, maa e coɓgol téléphoneji, maa e fubbagol internet. Naa ɗum no dey, gorko on yo yahu yaasi ɗa fagganooɓe ko ɓe ar, ɓe ñaama ko gas, ko iwata yaasi kon ko gorko on lannda yo waɗ. Kono ne'ugol fayɓe ɓen dankooɓe ndaara ko honɗum ɓe jokki. Eto ekkita ɓe, elta ɓe. So ñaamay wi'a, wi bismillahi tawa. So gayni wi'a, wi alhamdulillahi. Ko ñaama ngon ñaamirte. Ko ni ɗum ɗo watte. Ni a ndaaru bindi ma ɗin, a janngi ɗi, a reftike, a ɗumannike. Innaaka yo janngi ɓe so wawata janngude ko ɓe woni e janngude ko. Kono yo kippu, ɓe refto kan o kippu, hara ɓe wonaali fijugol tun, jokkugol tun sama kala tun e puyɗan hannde fijirɗi payɓe no ɗuuɗi. Donc hara ɗum ɗon ko, ɗum ɗon ko rôle makko kanko sonnaajo on no. Ko devoir makko, no waɗɗii mo. Gorko on non wallito ɓen ko mari feere kon. Sabu si ɓiɓɓe ɓe barki, ɓe feewi, ɓe huli Allah, ɓe moƴƴi, ko nafoore maɓɓe kamɓe ɗo non, nafoore umma on fof, wa billahi tawfiq. Jazakumullahu khairan. Haray lanndal hikkingal ɗo ngal ko yowiti e yimɓe ko ɓe innata rider, par wonde woɓɓe ara no waɗi ɗo ko innete Deliveroo, ɓe naɓay ñaameteeji e motooji. Jooni no ñaameteeji ɗi ɓe ƴettata beere. Kono par wonde haray kose on no jilli toon seeɗa. Haray ko honɗum woni ñaawoore kon ko ɓe ƴettata ɗon, ordinaire mo ɓe jonna on tawa par wonde ɗum ɗon haray no jilli nder toon? Lanndal ngal ɗo ko deliverooɓe, naɓooɓe ñaameteeji, commande ji, itta ka restaurant ji, naɓana yimɓe ɓen ka cuuɗi. Bon, ɓe wi wo haray beere alaa toon. Kono ñaameteeji goo haray teewu kose non, koso koso na no watta nder toon. Haray ƴettugol ɗum ɗon naɓa. Ko honɗum woni ñaawoore mum? Si tawi wonaa julɗo wona e naɓaneede, na elle. O dagi jonnugol keefeero teewu kose. Ko woni dagaaki serfugol beere nden. Rondagol naɓa. Beere nden kan no haɗa moƴƴingol, yeeyugol, rondagol, soodugol. E noone o noon noon tigi waɗiri ɗon sapporo no huɗaaɓe. Kono si ko teewu kose o, o tawto na julɗo ono naɓande, haray mo waawi naɓude, wa billahi tawfiq. Jazakumullahu khairan. Haray ɓee ɗo ɓe lanndii ɗo wano ka leyɗe ga ɓe haɗi e teddingol suddiiɗo. Wo si on tigi non teddinaali sudduɗo, haray ko honno sariya diina kan inne ko yowiti e mum? Lanndal hikkingal ɗo ngal ko yowiti e goɗɗo, kanko e neene makko ɓe pooɗondira, sabu o neene makko tawa yiɗaa ɓeyngu makko. Inna mo si tawi o ɗoftoto ɓe, o sertay e ɓeyngu makko. Jooni noon kanko mo yiɗi ɓeyngu makko, o faalaa yo ɓe sertu. Jooni noon no anndaa sariya no inna neene on haray koye ɗofte, haray ko honɗum woni ñaawoore nden ɗo? Ɓeɗo ko lanndi jooni, ko si yumma aaden yamirii mo yo accitu ɓeyngu makko, puisque yumma makko e ɓeyngu makko feppa, yumma makko yiɗaa ɓeyngu makko, ma ɓeyngu makko teddinaa yumma makko. Jooni noon kanko ko yette soojo ɓeyngu makko no wela mo moƴƴi noon. O faalaaka yeddugol yumma makko yo, o faalaaka sertugol e ɓeyngu makko. Jooni noon yumma makko no waawi wiide jooni ko imma ƴetta ɓeyngu ma, min ara en du'ondiri. Ma ƴetta mi accita ɓeyngu ma. Ko on no watta. Ko ɓuri moƴƴude kon, ko yo henjindir ɓe, yo naɓir mo be feere. Dagaaki ka o lorrira yumma makko ɓeyngu makko, dagaaki ka o lorrira ɓeyngu makko yumma makko. Yo eto ɓe, o heñindira ɓe mo be wona feere. Ko ɗum ɗon woni ko haani kon, o jonnita mo be haqqe mum. Yo teddin yumma makko, o annda yumma makko ko yumma makko. Kono wonaa farilla ɓe o accita ɓeyngu makko. Ɗum ɗo ko konngol, konnguɗi karamokooɓe ɓen, fii kala ko ɓen ɓuri fallude, kono min ko ɓen ɗum mi tawti. No woodi wiiɓe no waɗɗii mo yo accitu. Ɓen ɗon dalil maɓɓe, ani ɓe inni si woni ko yumma ma, woni ko ben ma wii ya accutu ɓeyngu ma, ko ya accutu. Ko on woni dalil. Dalil maɓɓe, Abdullah ibn Umar, o arno tawi Nelaaɗo. O wi, "Ha, Nelaaɗo, ben am Umar wi yo mi accutu ɓeyngu am, min no ɓeyngu am no welan mi ha. Ko honɗum maaku ɗon?" O maaki, "Ati abaka, ɗofto ben ma." Ani buy si tawi lanndike karamokoojo, karamokoojo jaabike tawi naa ko faalanoo ko, o dumminoto. En anndaa noon Abdullah ibn Umar o dummino ma, o dummino noon ki almuhim. Hadiise o ko haa ɗon ari. Laaɗo maaki ɗofto ben ma. Ko honɗum Abdullah ibn Umar wanno, en anndaa kono ko feeñi ko, o waɗayno. Nelaaɗo maakata yo waɗ huunde o ronka nde waɗde. Ɓee ɗoo ɓe yiyaare noon, kono ko ɓuri, ko min on ko mi suɓi, ko wonde ko yo eto ɓeyngu makko e yumma makko mo ɓe wona feere. Mo ɓe o jonnita ɗon haqqeeji mum ɗum, o jeeja yumma makko moƴƴi. O eto ɓe, "Neene, mi ɓeyngu am no welan mi. Accee jooni kono o tampintaa, o lorrataa, o yennataa on aduna few." O yeeto kadi sonnaajo on noon, yo eto o teddina yumma makko, o eto o multa ɓe, kanko kadi o ndaara no o waawa hettude giggol makko. Kono no woodi yummiraaɓe goo ɓe welaa, ɓe siinay ɓeyngu ɓiɗɗo maɓɓe. Ɓe ƴettay mo siina ɓaleejo kirkir, woɓɓe goo. Naa fof. Wano woni ko sonnaaɓe goo kadi, ɓe haajaaka, ɓe teddintaa esiraaɓe maɓɓe, ɓe teddintaa yumma, yani moodi maɓɓe, ko ɓen ko hucca haddo. A taw to hucca haddo, hein? Ka on faamaali on istilaama. Ɓen, miɗo wondi e hucca haddo. Si jiwɓe ɓen wowliriino, mi maana hiɓe wondi e yumma moodi maɓɓe. Ɓen ɓe wiyata hucca haddo. Ɓen, woɓɓe no boni needi haa hakkunde mum e esiraaɓe mum. En tout cas, yo jogo ɓeyngu makko, kono yo ɗofto yumma makko, ko billahi tawfiq. Jazakumullah khair. Haray ngal ɗo lanndal ko goɗɗo, kanko e ɓeyngu makko, jooni ɓe har ko 15 juulete. Haray mawɓe no mari konnguɗi. Mawɓe no mari No lanni, lanni alaa konnguɗi, ko lande ɗen tun. E haray ko goɗɗo e ɓeyngu makko jooni, ka o jombata oya, oya waɗani mo condition sarti wonde o jombata ɗin. Alhaali yahi no jamaanu ɓe wuuri diga e ɗa leyɗe, haa tawi gorko on hakkille ɗe yiilike. O faalaama jombude jooni ɗimmo. Oya inni mo so jombi ɗin, o menaasi mo e hoore ɗum ɗon. Certigal e piiji buy tawi ɓe kafuno, jooni ko ɗum ñaawoore diina kan inni ɗum ɗon. Wattane fof no moƴƴi e ngal lanndal ɗo, e lande ɗen sonnaaɓe ɓuri ɗuuɗde adde lande ɗen. Ko gorko, ko o jombata sonnaajo makko on, sonnaajo makko o waɗano mo condition. An, miɗo wakkili jombaami, kono noon haray naya jombo e goɗɗo ko tawtinaami few. Min mi yiɗaa siina on few, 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 ka waɗaa o, ka waylaa o. Gorko on, o waɗi golle yette so ɓen, o wi awa, ɓay fewndo ɗon imo faala. Ɓe wondi noon, ɓe wondi, ɓe wondi haa zamanu juuti, yaho yaroy tun. O leppitoyo hayno e sonnaajo ko, awa ɗo, o ɗo miɗo faala mo jombude. Sonnaajo makko ni, o woye, eɗen ƴettude no aadi. Jooni sonnaajo makko on, e woni mo e kambangol, hulɓinira mo wonde si a ƴettii ɗo goɗɗo, en seeday. No gasa kadi biyenji ɗin en sennday. Jooni ko on Lislaam wii ɗum. E oɗo charte, Laamɗo maaki, "Al muslimuna ala shurutihim." Julɓe ɓen ko e hoore chartiji ɗin ɓe yahata, ɓe haaldi ɓe fotti ko. Kono ɓurɓe ɗuuɗde ɓen karamokooɓe wii no dagani mo ka o jomba. Kono non, si ɓeyngu makko wi'i ko yo accutu mo, ko yo accutu mo. Si o wawtaali few, ko goonga dagi ka o jomba. O firta aadi ndin. Kono haray debbo on kañum kadi jonnama balore nden. So o wii ɓay en halduno, a firti, min mi tortike hoore am. O yo jonnu tun hoore makko de. Ɗo haray ko yo jeeju, anndi an kadi, ko mi wowlay ɗo ɗum hari annda, hari on tumati ɗan sikka mura yarataani. Kono ko wiyeten gorko, wota o jaɓu nunnande ɗum sonnaajo, o sonnaajo. Ko waɗi, iɗa anndi hannde, situation ma on, ko honno fewndorɗaa, ɗa wawti hoore ma, an fewndo ɗo, oɗo gaynante ko kecco taw, ko mo jiidaade, mo waɗde ɗum ɗo, mo waɗde ɗum ɗa. Kono no waawi zamanu juutoya haa yahoya, tawa imma ŋari kin bonti, o nawyi ma wakkiti jiidaade ma nawnaaje no ɗuuɗi, yoni vraiment ka arɗa o, ko imma ɓaawo ngon no muusa ma, reedu no muusa ma, koyɗe ma ɗum ɗa ma ɗum to. To noon si ko yette barijo haray o waawata muññaade fayda haray no metti fii. Ko ɗum tawon tigi ƴetto engagement on gaw. Pullo Fuuta ne heɓi ko wi salagol aadi no ɓuri firtugol ni. Kono ɗo si tawi noon ko e hoore ɗum ɗon, si debbo o wawtaali hoore muɗum, haray ko yo gorko on jonnu tumo. Wa billahi tawfiq. Haray lanndal hikkingal ɗo ko goɗɗo o jombuno ɓeyngu makko, ɓeyngu makko no ka men ton. Woni seeɗa ɓe haɓi, o inni oya yo hootu, oya ƴetti piiji makko ɗin fof, hooti ka mawɓe mum ɓen. Suudu ko luwannoo mo suudu ɗon, o yaltini mo ton, o acci waɗugol nafaka e makko. Wonoyi ko yaata lewru lebbi ɗiɗi, o ninsoyi. Ɓe waaji mo ninsoyi, o faalaa jooni yo ɓeyngu makko artu, o inni kanko o accitaano mo, parce que hari mo moni, mone on no tiiɗi, o wondaano e sago makko. Tawi noon o nuli vocal ji ka WhatsApp e suka ɗuma, ɓe yetti mo, o inni kanko o ɗumannaaki. Kanko na e sago makko, ɗum ɗon ko fijindaaro o wonno e ɗum ɗon. O fuɗɗiti jooni nafkude oya, jooni haray diina kanko honɗum inni e ngal ɗon dewgal? Ɓay o wi yo yaltu, ko honɗum wattuno? O wi Oya yaltuno, yahi ka mawɓe mum. O wi no accitiimo. O inni oya hootu ka maɓɓe. O waɗani mo vocal, o inni o accitiimo. Selon vocal on ko ɓe haali ko. O yoya hotu ka mawɓe makko ɓe. O yahi haa nder tuma inni o wondaano e sago makko, kanko naa ɗum o haala ɗum ɗum hannde e janngo, naa ɗum o muuyo. Ɗo lanndal ngal ko goɗɗo jooni wano ƴette sojo e misal. Ko emo jombi sonnaajo, sonnaajo no ka meɗen, kanko emo ga. Kono hari ɓe yiidaali, ɓe yiidaali. Ok, hari noon ɓe yiidaali o, ɓe yiidaali e mbalndi. Ani ko o haɓɓan mo tawi mo haɓani ga. Jooni noon nanndi e naɓa artira on, hawre waɗi hakkunde maɓɓe. Tawi mo luwani sonnaajo on suudu, mo naɓande mo dépense. Ɓaawo noon ɓe haɓi, o noddi sonnaajo on, o inni sonnaajo on yo yaltu. Suudu ka o luwani mo ɗon. Yo o mooɓo hoota ka maɓɓe. E no faamoto e vocal ji ɗin, o wi'i yo yaltu, o accitii mo. Sonnaajo on yahi ka mawɓe muɗum, woni wano lewru ma seeɗa tun, ni se ari. Kanko gorko on o niisiti. O nodditi mo, inni jooni artu, si Allah o naɓi dépense, o waɗi naɓde dépense. Awa. Jooni noon, lanndal ngal, ko honɗum? O wii ɗo wo kanko, naa e sago makko wonno, hari mo seytini, hari ko ɗum ɗo, o anndaa sina hay o geraaɗo, hay yimɓe waɗa gera e golle bonɗe, inna min ko mi geraaɗo. Woto geraama fus, seytaane germa. Jooni noon wo ko honno, est-ce que wo kanko sama kala wonno ko ɗum ɗo e ɗum ɗo, est-ce que ko honno Lislaamu wii? Lislaamu ko wii accutugol. Soobee on ko soobee, sama kala on ko soobee. Goɗɗo wiyata, weltata ko accita ɓeyngu makko. Mi accude ɓeyngu am, miɗo welti. Ko sa on tigi seytino, no, miɗo seytini, ari on to matini. Ɓe ƴetta ka wi'a ɗon lano maaki, la talaqa ma al ighlaq. Wattane fonno ɗum moƴƴi, puisque buy no ƴetti ɗum ɗo. No hari min no seytini. Ɓe yi womo no seytini, so acciti ɓeyngu makko kontataake, ko haalano. La talaqa ma al ighlaq, ko faandaa ɗo ko ma al ikrah. Si a doolaama, accutu ɓeyngu ma, tan men warete, ma men sokete, ma men piyete. A wi, a waccana hakke, mi accitiimo. Ɗum ɗon kontataake. Kono, fii tun ya moni, si naa hara seytaane on hewtu, tawa a senndita baafal ngal, ka woni ɗon dambugal ngal e miiro on. Sa yahi a buɓɓoto miiro on, hakken tawa jooni a wayi wa sulaafi. Si hewti ɗon, haɗa hakkil ki boni, kono en anndi seytaane naa ton, hara hewta ton few. Idan ɗo, ɓay hari ɓe yiidaali, woni accitande, si o niisiti mo faala mo artiden ko ɓe humita dewgal. Banat baynuna sughra, o waɗi baynuna sughra, ɓay mo acciti sonnaajo, ado ɓe yiidude e ndaɗɗudi, edda alaa. Fottuno tun ka o wiino ɗo yo a hootu, mi acciti mo, goɗɗo adda ɗon haɓɓere goro, puisque edda alaa. Donc haray ɗon ko ɓe humita dewgal laawol go'o, o waɗa teŋe seede ɓe waɗe no gedda no noon law, wa billahi tawfiq.